Sabu ngoɗa senngo gasi, min totti e ngoɗo. Min mbino mi onni tan, jonde nde min jooɗi ɗo e munde. Ko min janngi Bammbaaɗo ƴefti daande hoddu nde. Miɗo haalda ɗo e Alhaji Dullel. Wala ko tawete e Dinga, wala ko hawrete e Kolda. Sabu ɓoggol ko nanngumi ɗo ko, ko basagu. Basagu sellu ko yaɗa. Mbaalo banna, mbaalo sina mina, mbaalo mbaru wal daande gelooɗe. Sabu on meeɗi ɗo waddude e Moussa Molo. Bala. Ɓe mbino ɗum bala manta kayra. Tine woore maate doge. Ko to kanko Moussa o dawi wati ɗum. Ko Jaaƴe Ba jibini Aali Ba, Aali Ba jibini Malal Ba, Malal Ba jibini Moolo, Moolo jibini Moussa. Ni ɓe ngardi de, kono ko fulɓe waati ɗum. Sabu waɗino jamaanu. Seɓɓe ɓe laamima duuɓi 496. Ndunngu gooto manki ɓe 500 de. Pul debbo ko haari fof, suusa ɓennude wudere mum leppi nayi walla joyi. Ɗum wiyete no duuma. Kono ɗum wiyete jooni, ñalawma ñalluɗo jooni o. Jenngi Bammbaaɗo wiyata ɗum ko wudere seytaane. Pullo gorko ko haari fof tuuba mum ɓennata koppi. Hono mbaar wiyetenoo daaba. E on waktu. Dullel Balde, sabu na aɗa foti ɗum ɗo sernande faa laaɓa. Ngo kaw fof fotooɓe dawi mande Jimba Bamako. Pullo fof Masina dawi. Sarankulle fof Ba Dugula dawi. So a hawri e kuñaaji, fotooɓe ɓen dawi Yukunku. E mboppiri toon taw. Cifoɗen ko Malal Ba ko haa ɗo ari ɗo. Haa no Moussa waddiri e Sellu. Nde Malal Ba ferata funnaange naata e Fuladu, ko to o sowri. Ko immi Wasulum ko, o ari saare wootere. Wiyee Madina Kaaso. O waali ɗon jemmaaji jeegom, hare waɗi ɗon. Hombo addi hare nde? Ko debbo gooto, ko bamaranke, no wiyee Penda Jara. Kono ko Karfalla Kulubali ardi e kono hippi ɗon Madina Ngaaɓe. Malal Ba noon o yaltidi e worɓe 11, kañum woni 10 ɗimmo ɓe naati e ladde. Waliyaaɓe Fuuta Jaloo ɓe, ko yimɓe annduɓe, anndi diine o ko naati Fuuta Jaloo ko, ene hecciri e naatgol diine gay duuɓi 100. So a lamndiima ganndo haalante ɓe. Wallay ko kaalanmaami ɗo fof immotaako. Seydi Ba, tewɗo mo heege sewnaani. Gorko curoowo, caroowo, nafoowo, naasooɗo, nanooɗo, nantinooɗo, gollanoowo Allah subhanahu wa taala, Allah jaɓani ɗum e golleyaaji mum. Ɓanɗo barke bamum hejji e julɓe e ñeeñɓe kala. Ko hulata, dogata, fenata, ɗawata, bonnaani ñaagotooɓe. Seydi Ba. So neɗɗo hulii no foti moolaade ma, sabu ko a moole danda. Kanko Malal Ba, waliyaaɓe Fuuta Jaloo ko annduɓe, wallay ko ganndo waawi palaŋeeje. Ko ganndo jogii feere. Waliyaaɓe Fuuta Jaloo kala mbaɗɗo kaluwa, Mi yiya worɓe 12 naatɓe e ladde, mi jogii toon gooto e ɓeeɗo. Ɓe kala ɓe moƴƴi e leydi, so ɓe tonngiima e ndin leydi, mi jogii toon gooto mo ngannduɗaa, on ko kalfoyooɗo leydi. Ɓe neltindirani e nder Fuuta Jaloo, no ɓeen nii dey kala ɗo moƴƴi e aduna e nder Fuuta, no ɓe ngadde ga almaami mawɗo ga Timbo. A anndi to ɓe mbuɗɗoyi, 10 ɗimmo o maayi, ɓe mbuɗɗoyi ko to Tannda. Ɓe mbuɗɗi toon ko e ngesa subaka alarba. Ɓeen mawɓe ɓeen nappiro cuuɗi. Ɓe naɓa toon to almaami to. O lamndii ɓe, onon ko hono fotɗon? Ɓe mbii ko min 12 wonno. Gooto o maayi heege. Fulɓe Fuuta ɓe mbii ko ɓe tigi maaka. Ɓe ndonda toon arde. Ɓe ngadda Timbo ga almaami mawɗo ga, on noon nodditi leydi ndi fof, kala ganndo. O wii ɗum, hannde ko jemma alkamis, gooto fof no waaldi e ganndal mum, listikaar mum. Ɓe worɓe 11 ndaaren, ko mbo hiita e maɓɓe ɗum ɗo ko kulɗirgol. Ko yahata yimɓe 20, ceernaajo, gooto fof hooti. Ɓuri ɓe woɗɗaade ɓe ndokka ɗon nokkuuji ɗo mbaalo. Pinɗo fof so ari nannga Malal Ba wiya, "Ceerno, min ko oo ɗo mi yi'i hannde jemma." Kamɓe pikunɓe kawri e Malal Ba. Heddiiɓe almaami mawɗo o wi jooni kala paalaaɗo maccuɗo no yeeya ɓe. Ɓe taamondira ɓe pottaani. Mawɓe fulɓe Fuuta ɓe, ɓe ndenndi. Kono oo ɗo foti waɗde, sabu o kala leydi ndi acca, kanko halfoyta ndi, walla o jibina ko halfini leydi ndi. Kala ndi o hiirta, ɗin ɗon kala ko woni e mum e aduna boni. Ko leñol gonngol aroyta, kippoya leydi ndi, ngontoya ko ɓe ngonnoo ko. Ɓe ndaari noon feere, ɓe mbaɗi alhaaliiji, ɓe noddi sukaaɓe njeeɗiɗo, ɓeen mbatina e kaamuuli he. Malal Ba watta e juuɗe maɓɓe. Ɓe mbii, "Naɓanee minen o, kala ɗo Allah holloyi on debbo ɗi taaro jooɗaaki, accitee mo ɗon. O wonta ruttaade funnaange haa adunaaru ndu tagge." Ayi. Wota on mbaree mo, wota on njeeyee mo. Ko toon ɓe ngiwdi e Malal Ba. Ɓe ngari haa ɗo wiyetee Tonngiya e nder Fuuta Jaloo. Rewɓe ɗi lootanoo to caangol to, Allah holli ɓe ɗoon maande ko mawɓe mbinoo mo. Debbo no taaroo kono jooɗaaki no jooɗi. Ɓe mbi, "Awa, Allah newni laawol men ngol, en njaltaani Fuuta Jaloo, en keɓi no ko mbiyanoɗen ko." Ɓe mbi Malal Ba, wi ɓe, "Naam." Ɓe mbi mo, "Yah haa ka jeeyta to, ko yimɓe ceerti e makko talaata." Ko toon Malal Ba immi. O ari. O naati ɗo wiyetee Wullu, ɗum ko e Pakkaani. O immi Wullu. O naati ɗo wiyetee Sindufu, ɗum ko e Kantooro. O taari, o ɓaari heede Kambiyawol. O yahi ɗo wiyetee Kuŋel Soose. O immi Kuŋel Soose. O yahi ɗo wiyetee Kerndali. O immi Kerndali. O ari ɗo Ñooro Mamundal. Gorko o ko baawɗo ceede, o wicci ceede makko. Ceede ɗe mbii mo, "Ngalu ko njaadataa ko a woppii ɗum funnaange." Balɗe ɗiɗi omo Ñooro. O ñan mbo dawi to Ñooro, hoto mbo waali ko Sayndi ɗo, Dimba Kolda ɗo. O waali ɗon. O ñalli ɗon. O woppi haa futuro, o immi ɗo ɗo Sayndi. O waɗi teppere, hoto o waaloyi o ñan ko ɗo wiyetee Jalaba Mawnde to, Jalaba Jeeri. O tawi yimɓe fof ɗaani ma, o waali ga diwre banta. Mawɗo gorko gooto no dawannoo to laddeeji no wiyee Allah Wuri Mawnde, on tawi mo e diwre banta he. Tindiri mo. O wi mbo, "Aan hoto ngonɗaa?" Gorko o jeyi mbo funnaange, wi mbo, "Ee, Balde, mbaɗen taw haa to mbere hoddu, koɗo jam hoddu." Allah Fulɓe ɓe kawriti e hoore Malal Ba, ɓe mbii mo, annda Fuuta ko min. Min ngannda ko ngarduɗaa. Hono maaɗa immo funnaange, kanjan gooto. Aan a waraaka, a soodaaka. Alaa. Wonaa goonga. Aan ko konu neli ma, kono a Fuuta ko min de. Mawɓe mbii, hono poɗɗen waɗde? Ɓe mbii, naɓanen mo seɓɓe daaɗɗen. Kono tan jamaanu Kansongo, ko mo laaminoo ɗon mbiyeteeɗo Ngalen Saane. Ɓe ndondi Malal Ba, ɓe naɓi mo Kansongo. Ɓe njotti, ɓe calmondiri e seɓɓe, ɓe janti. Seɓɓe mbii, hoto aan a iwi? Ɓe mbii, ko funnaange. Ɓe mbii mbo, hoko addi ma ga? O wii, ko banndiraaɗo am debbo majji no wiyee Wuuri, on ɗaɓɓi tammi. Ɓe mbii mbo, golle hoko jogiɗaa haa ko wuɗɗini ma ga leydi amen, aan a heɓaani baroowo, a heɓaani coodoowo? O wii ɓe, min de mi alaa golle ko wonaa ceede. Ɓe mbii mo, aɗa waawi ceede? O wii, wallaahi. Eɓe ɓooyi nande, Bamarankooɓe ko mbaawɓe ceede, ɓe naɓi mo ɗon e nokku. Laaran min. O yuppi ceede ɗe, o itti nayi, o hokki ɓe. Ɓe nganni, ɓe liɓi ɗe. O laari, ceede ɗe kaali. Kulol ko ɓee ɗoo jooɗiiɓe ko kuli ko no foti, ko kanko yaadata ni ko ɓe kuli ko. O yii ɗum e ceede makko noon, o fenani ɓe. O wii ɓe ceede ɗe mbii kulol, seɓɓe mbii mo a haali konka. Haala kala ko a haalay o, ko konka woni o. Sabu nowru amen nanay. Laamu amen bonay ko Fulɓe o laamoto laamu amen. Ko ɗum woni ko min huli. Malal Ba wii ɓe, ɗo e duuɓi 100 on njiyata ɗum. Wonta onon, wonta ɓiɓɓe mon. Ɓe mbelti haa humtude hoko ɓe mbaɗanta o ɗo mo yona e maɓɓe. Tawi noon ɗon he ɗum gasde, ɗo heddi duuɓi 7. Adan ko yawti ko so wiyanooma Fulɓe laamoto, seɓɓe mbiya o Fulɓe bo min to. Ko Allah e ki toɓata on na walla ko e leydi he on soppito. Wallay Fulɓe ɓuri dañata on nde laamoto ɗo jaɓta ɓe laamu. Non ɓe mbiyatno. Ɗum so ɓe palanoma laarde hoko goonga e leydi he ɗum waɗat. He on waktan jamaanu ƴoogete ko e ɓulli. Ɓe mbiyatno heen hitaande wootere saan tuluŋ, hitaande fijirde. Dawaaɗi kirse, waɗe geɗoñ. Ɓunndu Fulɓe fof waɗe geɗoñ tan. Itane seɓɓe njeɗiɗo dookooɓe, kala ɓe ƴoogaani ɓunndu mumen. Ɓen pimbare wiye ko ɓe woni jaamreeɓe ɓe. Saare Fulɓe fof, on ndemana seɓɓe ngesa maaro e gawri. Saare Fulɓe fof, itta sukaaɓe ɗiɗo ndumano e seɓɓe. Gooto o ko palmoowo palme, gooto o ko ɗoftoowo ɗo. Ɓeen ɗiɗo kam njaha tappe haa ngonta ɓuƴ. So aɗa huɗa gorko, tawa wona tappaaɗo. Koɗi jam hoddu. Wallahi mi wala hiraande hatta jamma ara de. Ɓe mbii mawɓe Fulɓe ɓe, njehen kooten to saare mon ɗo. Ɓe mbii Malal Ba, haalan min hoko ɓurani ma. So ko jooɗaade e seɓɓe he tawata minen, bisimilla. Sino ko wondude e Fulɓe ɓe ɓurani ma, bisimilla ma, haalan min ko woni. Malal Ba wii ɓe, min ko mi Pullo. Ɓe mbii mo hono woni yettoode ma, o wii ɓe ko Ba, tawi wonaa noon o yetta ko Jara. Ɓe ko Bamarankooɓe. Bamarankooɓe. Ɓe ndaari puccu, ɓe ndokki mo. Kamɓe 16 ɓe maɓɓi pucci, ɓe ɗowti mo. Tamaaji no konka, ñaañooji no konka. Ɓe nafti mo on saatu jala ba mawɗe. Ɓe ndenndini saare nde haa renndi, ɓe mbii mo teddungal mon, min keɓii ceerno, min keɓii galo, min keɓii moƴƴo. Ɗo so heegaama min tina. So mo ñawii min tina. So neɗɗo waɗi yawre he o wonaa kañum e makko, ko minen e muɗum. Teddungal mum. Ɓe ngacci ɗon Malal Ba, ɓe ngacci. Seeɗa fof ɓe kumpiti ɗo pour leydi ndi. On ittina ɓe seeɗa, mo ngannduɗaa maanaa ko jaawrinoowo huunde. Wono e noon Allah wuri mawnde, ɓe ñawnanno pul debbo gooto gimmiiɗo Ndofaan. Fulɓe Jolof. Kono jinnaaɓe makko ngiwi Jolof, ngari ɗo Ndofaan Lagge ɗo e Senegal. Kono on wiyetenoo Egge Buya. Anndi so a nanii Samba Egge, Moolo Egge, mbiyaa ko neene gooto, wonaa de. Samba Egge ko Egge Tenen jibini mo. Marum e Egge Tenen ɓee ne ndawdi. Ɓee ko yimɓe iwduɓe haqiiqa. Marum on jibini Ñonko, Ñonko jibini Sama Ñonko. On woni On soodno. Kanko Malal Ba o laari o pul debbo mbo Allah wuuri mawnde wondi no ñawi koyngal. Ko koyngal ngal haɗi haa o heɓa gorko. Kala yirde makko, woɓɓe jibini deedi ɗiɗi, woɓɓe dikki makko gooto, woɓɓe ɗini dewle mumen. Kanko hay gorko meeɗa fewtude e makko, wiya ko dewgal sabu e makko. Sabu so mo fummino en ɗo, enen fof mo ɓakkineeji men ɗi. Ɗum haɗi mo ɗaɓɓeede. Malal Ba noon ko ɓooyaaɗo wiyeede, Allah hokku en ma ɗanngal. Ngal ɗanngal, aɗa wiya debbo gonduɗo e ella, ella o haɗi mo gorko. So a resi mo, mbo jogori ma ɓiɓɓe jeegom, ɓe aduna fof ɗo e leydi. Wallahi hoddu. Ko on waktu noon kanko Malal Ba, o noddi o Egge Buya. O wi mo teddungal ma. Min noon alaa ko njiɗmi hakkunde men sinaa dewgal. On wi ko ni inna. Malal Ba huli, o wi mo kori jam ko kalmi ko mettima. O wi mo wallahi mettani mo. Mi sikkuno hannde haa mayde ara he am, mi heɓata gorko jooɗo fewta e am wiya ko dewgal faali. Hay so mi maayi. Wallahi mi maydat he ngol ɗo laawol konngol mbelngol mo. Mi anndi ndeke biyeteeɗo Allah o ko jola kala ko ɗum waɗde. Mi yetti Allah. Kala ko njiɗɗa he am min ɓuri yiɗde e ma. Teddungal. Malal Ba noddi Allah wuri mawnde haalani mo ɓe kumdona dewgal. Jibini. Ɓe jibini Yerel. Ɓe jibini Bakary Demba. Mawlo kañum, Allah waɗi ɗum danna. Allah wuri mawnde wi mo waɗa mbiɗa wona a jahoowo Malal Ba ko mbiɗa ko ngona ngarɗa ha min dokkata koto de. Si tawi de a hooroyat a natta debbo o. Malal Ba wi mo min ko ɗo mi maaya ɗaɓɓanno min hocci. Ko jibini ɓe ɓiɓɓe jeegom ko seeremɓe on saatu. Nde wonno moolo Allah waɗi ɗum danna. Idii mo habrude dannayaagal maa ngal, aan ko woni dannayaagal ngal. Nafoore mawnde ena heen. Nde ngannduɗaa a dañi heen ngalu. Aduna o piiw ko aan haaloy ka haala. O fedel de a walline ɗum. Kono on wiyetee ko Hammadou Diallo. Ko to on neli ko soɓɓude. On idii mo habrude. Dannayaagal ko mbaɗta ko ɗum a accu heen. Mo jogii heen ɗimmo, hombo woni on Tafsiru Baara, hoto on jooɗi noon, Saare Moodi Ka, Kabada. Mo jogii heen taɓɓo, on wiyetee ko Abbas Sy, hoto on maayi Bakor. Ɓe tato, on ko garnooɗo noon. Ko ɓe tato njiɗi mo wiide. Dannayaagal maa ngal a woppoyat ɗum. Ko moolo noon woni sababu cottugol baamun hoɗande. Mo immi Jalaba, hoto ɓe cotti. Ɓe cotti Caaji. Ko ɓe cotti Caaji ko, ko duuɓi 6 foti. Mawɗo gorko o maayi, Malal Ba. Heddii moolo e miñiraaɓe mum, e neene mum. Haa hannde moƴƴuɓe ɗi mbiya mo, a waɗa feere noon cottinaa hoɗande de, a sincanat hoore ma. Tawa wonaa woɓɓe cinci ɗum, ko aan sinci. Mi sikkaani nden saare, mayde arat haa laamɗo ma ɗon a wonaani laamɗo. Mi sikkaani. Tawi ko Mouhammad Diallo faalnoo fellude leydi ndi fetel. Allah holli mo jemma huunde tiimi mo, wii mo, Ndi leydi a fellandi kono ko kurus pellirtaani. Fetel mo njiiɗa, gorko boɗeejo mo njiiɗa o, on wona aan. Mo acci. On saatu, waktu mo mbiyatmi on mawloɗo yaara e 60. Ɓe fof ko Fuladu iri. Ɓe fof ngari jantaade e makko ko pour Dannaya. Mawlo idi waɗde e Fuladu ko daakaaji hoto o waɗnooɗi, futuŋaaji mawɗi. Ɗo wiyetee Sula Bali ɗo ko cutuŋaaji mawɗi wanno. O waɗi toon daakaaji tati. O fecci yimɓe ɓe, yimɓe 20 fof. O laari heen gooto woni gardiiɗo e ɓeeɗa. O laari yimɓe 20, o okki ɗum biyeteeɗo Daba. Hoto on jooɗino ko on sinci Manda Daba, ɗo wiyetee Manda village ɗo. O biyeteeɗo Daba sinci ɗoon. Baawnooɗo fetel, joom darja. O laari yimɓe 20, o okki ɗum wiyeteeɗo Sambel Bayru. O laari yimɓe 20, o okki ɗum biyeteeɗo Mawnde Ñaaɗa. Kanko woni président daakaaji. Kala mbadduɓe daaka mumen no, ko gardinaaɗo o ñaawata ɓe. Si ronki ɓe yottinane moolo, moolo gayna haala ka. Ɗin daakaaji ɗon ɗo Sula Bali. Seerenɓe mbiyoy moolo ko ma cincana hoore ma saare, o immoyi noon on saatu ɗo Caaji, o sincoyi toon to Sula Bali. Daakaaji ɗi pusa ɗi cottina. Ko suru biyeteeɗo heede suru Balkames. O sottini toon daakaaji makko. O sinci saare nde, wi ɗum Sula Bali. Samba eggi on saatu noon mawɓe e nayi mum e ɓeyngu mum. O wi o tawtoyi moolo, o heɓi ladde ɗo o ayna. Ko ni woni ko o tawtoyi moolo ko. Kanko o woni pullo gaynaako o. Moolo woni danna o. Ko duuɓi nayi ɓe koɗi ɗon ɗo Sula Bali. Hawri e ferngo Sayku Umar Kodda Adama Ansa Iliman Sire. Sayku no yiilo, no rokka ko tottata goɗɗo yi'aani ko tottata o. Ñande o dawi Konjo Gumbuun, o naati e Fuladu, o yahi. Allah holli mo ko Sula Bali o yaata. O naati Sula Bali. Galle mo mo tawri o, on waɗi galle Sama Ñonko, o salmini ɓe, o wi, "Maccuɓe Allah, salaamu aleykum on." Tan ɓen loowi. E on waktu jamaanu mo mbiyatmi o, diine alaa. Ɓe looɓi. Ɓe mbi, "Kono o koɗo no metti hunuko de. Aan ko minen mbiyata maccuɓe Allah. Bisimilla, a heɓat njaardi." O wi, "Hoto won ɗo galle Jarga?" Mbi mo, "Min ngannda. Kala koɗo jooɓiiɗo mettuɗe, a heɓat jippinoowo." Oɓe muro e nder saare nde. O tawoyi debbo mo on o waɗi lawƴa kaleera. O yiɗi dewde bottaari. O salmini, "Salaamu aleykum." Tan on dogani ndiyam to loonde to. Jamaanu jardugol ñerle. On ñeɗi toon ñerde ndiyam ari totti ɓe. Sayku yelaani hoɓɓe sukaaɓe ɓe, almuɓɓe makko ɓe. Wonde noon horti omo faala kanko debbo o, o doga to woyndu, o ƴoogoya toon, o adda o rokka ɓe mbele oɓe potta jargol. Sayku wi lamnde o debbo hoto yahata ni, tappiti jooɗi. Ah, ko tokoro ma de waɗanteeɗo banda. Almuudo Ceerno Saliou Diawo o jumbiiɗo kaalis goonga. On woni Abdoulaye Balde. Sabu huunde fof ko nanɗa aduna ko kaalis. Mo alaa debbo, ko kaalis woni alaa. Mo alaa kaalis yahata Makka. Mo alaa kaalis ko kaalɗa fof jeddi watta. Kaalis. Wata mo huɗinori kaamilu o yo kaalis, yo huɗinori barke kaalis. Ha, kaalis. Ko ɗi keedi fof ɗe watta fayore. Ɓe mbi mo ruttano loonde, debbo o wi ɓe hay abbere alaa toon, ɓe mbi mo alaa rutto. O rutti to loonde to, o hibiri, o tawi wonaa ɗam o wowi ɗon loowde. Taal. Taal. O ñeɗi joogirde haa heewi, o addi, o totti ɓe. Ko ɗum addani en taariika o juuti. On suma noon debbo o ɗeñƴi mo anndi, o hawri e neɗɗo moolnaaɗo. Ko Samba Dakar wiyata ko neɗɗo moolnaaɗo Allah. O wi'i ɓe, "Bisimilla mon." Sayku Umar laar debbo o haa juuti mo, "E debbo, kono an ko a bakkiliiɗo. Min tawi to hono maaɗa ene wondi e worɓe mumen, min keɓaani ni de. Hoto laawol wonɗo minen paala ɓe?" Debbo wi mo, "E bisimilla hoɓɓe, laawol de ina ɗo. Kono cayɗe no mbaɗɗondiri ɗo baaba. Ɗo ɗo kuuƴɗon ɗo saare alaa ɗo sina tankanto mawnde." Miijude gila to Sula Bali. Sina ɗum gorko gooto, onon ɗum to pummoya, no wiyee Kolidaado, on ko gawoowo. Ko on sinci nde saare ɗo. Ko Kolidaado o wiyetee ɗum. O wi'i ɓe, "Jooni ko njiɗmi ko fofto on ɗo haa so ɓooyi, gorko am so ari calmondiron e mum." Ɓe mbi, "Bisimilla," ɓe ɓori juuɗe. Tawi naange wuli, ɓe diñi to boliiji ɗi, tawi ko boliiji ɓe calli gooto, tawi on o. To salla Allah. On saat noon Kumba Wude, o nanngoyi ngoriwal moolongal, o ari o buuñi ɓe. O wi ko maafe maɓɓe ngal hiisa. O ɗaɓɓoyi nebbam to joomaaɓe nayi to, ɓe mbii mo, "Hay abbere min ndokkataa ma. Waade aan ko jippingol hoɓɓe e caggal gorko mum woni ko mbattaani mecce ɗo. Ɗum ko aan nafata." Sayku ɗi nana wi, "Eskey Nelaaɗo Allah, joom nayi en, yaa Allah acci ɗo no nayi, kono l'islam celluɗo, wota Allah hokku nayi ani. Kewɗo nayi tiituru ko yoɓat wattuuji lamɗo Alhaji Dullel toujours o yoɓat." Nde wi juula waktu o fof tawata nayi ɗi ko caakima yaha ruttoya ɗi. Ko on saatu noon kanko Sayku Umar, Taal Kodda Adama Anse Elimasire. O tawi ɗon mawɗo gorko gooto e nder galle he, ko on tan o tawdi e Kumba Wude, on ɗo wiyee Kuta, kono ko guumɗo. Kumba Wude wi Kuta, o wi mo naamu, o wi mo ha, hoɓɓe de ngari ɗo, wi mo bisimilla, min de yeeso ngo welaani, tinno teddin ɓe. O eti ɓe naɓde suudu, tawi ko jaɓaani. Ɓe mbefti ɗon guri maɓɓe ɗi. On saatu o addi. Gertogal hiirtanooma goɗɗum, alaa ko wattide e mum. O wi hoɓɓe, min de mi heɓii gacce. Ɓe mbii mo kor jam, ɓey de mi hiirtii maafe, alaa ko wattide. Sayku Umar wi, wurbu haa moƴƴa, kaccitaangal haa moƴƴa, mbaɗa e barme. Mbaɗa lamɗam ko hawri, ndiyam ko hawri, ma Allah addan en nebbam ko ñaamde. O waɗi noon haa o gayni. O aroyi ndaartugol so gertogal ngal ɓenndi, o tawi nebbam no toon ɗam, o meeɗaa waɗde e kaliram. Taal. E kuutirɗe mawɓe rewɓe. O waɗi wirdu fof ɗe kuppima e tew makko. Allah mari. Ko jom huddu. Wallahi. Ko foti balɗe tati, moolo o artaani. To daakaaji ɗo kadi ɓe cottini daakaaji ɗi. Hoto ɓe cottini ɗi? O wiyeteno Bal Kamisa, o jimba ɗon ɓe cottini daakaaji maɓɓe ɗi. Ɓe fii balɗe tati, Sayku Umar ene ɗon fadi mo de. On ñan wayno ko goɗɗo wi mooloto nder ladde to, janngo so weeti dewto galle ma. Gertoɗe joggi tan toon no immi arde mo arti. Jamma mo naati ɗon. O hoɗi udu merde nde. O wi Kumba, o wi mo naam, o wi mo kori ko jam won ga galle men ga? O wi mo wallahi ko jam tan won ga. O wi mo sona noon mbiruɗa kam mi sikkuno tan wona jam.